Salligi on boni. Waɗɗike mo kadi lootagol no lonngal lootorteno. Ɗum woni ɗum ka ibadat woni dewe ɗe. Kono hara moodi makko accutuno mo. Moodi makko accitimo himo laaɓi. Jooni konti o naati edda. Jooni ko yo limu ƴiiƴam fiila e makko. Ƴiiƴam yalti e makko. Kontete fiilayeeru, kontete fiilayeeru ka dewe, kontetaake fiilayeeru ka edda. Donc be konta wono ñallal ngal fuu, ma balɗe, ñallal e jemma. 24 heures si ɗan arde e makko, ɗan taƴoyi, tawi komo moodi mum accutuno, ɗo en konta e wonde awa o heɓi go'o, fiilike go'o, habbo ɗen kadi. Kono no metti nande, yo en kontu ɗan ƴiiƴam fiilayeeru ka dewe, ronken ɗan kontude ka edda. Ko imma ƴetten ko ɓeya wi ko ɗan kontataake ƴiiƴam fiilayeeru, ni ka dewal, ni ka edda. Ma ƴetten wonde ɗan konta ƴiiƴam fiilayeeru fow e muɗum. Kono kontugol ɗan ɗa feere, ronka ɗan kontugol ɗa haray, ɗum ɗon o wopondiri e qawaiduji ɗi. Wala kulli ko ɓuri sellude kon ko Imam Malik yaare mum ɗo ko ɗum Cheikh Sami Ibn Taymiya kanko ɗum o suɓi e Ibn Qayyim, Cheikh Al Albani e woɓɓe goo, ko wonde ƴiiƴam ɗan yalti hiɗan jogii mbaadi, ƴiiƴam fiilayeeru, ɗan ɗuuɗi, ɗan fanɗi, ɗan birwu dumunne ko ɗan woni, ɗan kontere ko ɗan ƴiiƴam fiilayeeru. Ɗum ɗo ko ka fuɗɗoode. Amma juutugol ngol no mari happu, inne si ɗan hewti ɗo, ko haa ɗon si feƴƴoyi yeeso ton, kontataake fiilayeeru. Ɗon kadi no yeddondira. Woɓɓe inni ko balɗe 10, woɓɓe inni ko balɗe 13, woɓɓe inni ko balɗe 15, woɓɓe inni ko balɗe 18. Ɓurɓe ɗuuɗde ɓen ko ɓe inni ko balɗe 15. Si ɗan feƴƴi ɗon tun, yo konto jooni ko o wonɗo e sonsaade, ko ƴiiƴam sonsagol. Ɗan iwti wonde ƴiiƴam fiilayeeru, kono wasi o lootto hannde kadi o juulida e majjan, si ko fewndo korka o hoorida e majjan. Kanko ɗo o inni o, o inni na ɗum ndaareten, na balɗe ɗen, ko ɗan o wondi e majjan kon. Ko piiji ɗiɗi ndaarete. Hari himo woowuno yiide ƴiiƴam fiilayeeru gila neeɓi? Aha, himo woowuno. Ko balɗe jelu woowuno? Innen kanko Aadama kon ko balɗe 6. Idan, ɗan arɗan e nder balɗe 6, ɗan ɗon kontete ko fiilayeeru. Si ɗan feƴƴoyi yeeso ton, konte ko ƴiiƴam ñawu. Ma couleur on change. Ko o woowno yiide kon, ƴiiƴam ɗan ko ɓalejan, tekkuɗan, luuɓuɗan. O yii ɗum e nder balɗe 8. Ɗum change fes, wonti boɗejan tun coy, selbuɗan. Worde ka change ɗon, yo kontu fiilayeeru lanni, ɗanɗa ko ƴiiƴam ñawu. Yo looto fuɗɗo juulude. Fayda tigi tigi on, ko ɗum ɗo ɓuri sellude, ko ɗum ɗo ndaarete, ko ɗum ɗo woni référence on. Ko senndita hakkunde ƴiiƴam ñawu on, sonsagol ngol, e ƴiiƴam fiilayeeru ndu. Ko honɗum addi ngal yeddondiral hakkunde karamokooɓe ɓen e ɗan ƴiiƴam ɗo? Sonnaaɓe ɓen, alhaali maɓɓe on no serti bus. No ɓe yirta ƴiiƴam non no serti. Ko addi sertugol ngol? Go'o no Allah tagiri ɓe non, imo sendi. Woɓɓe tawa eno njanɗi, woɓɓe no fanɗi, woɓɓe eno selli, woɓɓe cellal ɗuuɗa. Tawi tawi on kadi no ton, woɓɓe no tawi yimɓe mum ɓen ko yiyay ɓe ƴiiƴam bus, woɓɓe tawi ƴiiƴam ɗuuɗa. E nokkuuli ka ɓe woni ɗon, woɓɓe no woni ka wuli, woɓɓe no woni ka ɓuuɓi, ɗum fof no jogii batte. Hay ñaameteeji ko ɓe ñaamata kon nguure, ko ɓe nguuri kon no waawi senndinde hakkunde Ɓe wuuruɓe ɗi noone ñaameteeji ɗo, e ɓe wuuruɓe ɗi noone ñaameteeji ɗo, no ƴiiƴam arta e maɓɓe hara no sirti. Jooni non, karamokooɓe mo ɓe ka woni ɗon, ko lanndetee kon sonnaaɓe ɓen ko fodde ko anndi kon e alhaali sonnaaɓe wonɓe ka woni ɗon, ko ɗum woni ñaawde. Ɗum waɗi oo to sonnaaɓe wondi ɓen, alhaali maɓɓe on e ooɗa sonnaaɓe wondi ɓen, alhaali mum on no serti, ko ɗum waɗi fatwa maɓɓe on sertay. Wonaa yidde yeddondirgol ngol tun addi ɓe yeddondirgol. Hadisaaji arɗi fii yewtugol fii ɗan ƴiiƴan sonnaaɓe ɓen ɗi ɗuuɗaa hay seeɗa, fay ɗi ɓuraa hadisaaji nayi. Sonnaaɓe goo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yilti ɓe e aada maɓɓe on ko ɓe woowi kon. O wi'i ɓe, "Awa, ƴiiƴan ɗan, beru balɗe ko wowɗaa yiide kon, jooɗo beru ɗen ɗon balɗe hara a juulaali. Si ɗen balɗe ɗon feƴƴi, looto juulaa." Mi sikki ko ɗum woni hadis Fatmatu bintu Abi Hubayshin. Zainab bintu Jahsh, o yilti mo e mbaadi ɗin, o wi'i ƴiiƴan, o wi'i mo, "Hey, Nelaaɗo, min ƴiiƴan yalta e an alaa e taƴude few. Yo mi terto juulugol?" Aɗa maaki, "Owe." O inni, "Asifu lakal kursuf." Mi yeeto makko on ɗum kalitta ƴiiƴan ɗan. O wi'i, "Ee, ɗum kalataa ɗan ƴiiƴan. Ko sankotoo ɗan. No jokkondiri tun kadi." O inni, "Inna damal hayd aswad yu'raf." Ƴiiƴan fiilayeeru ko ɓalejan, no hiɗan annda. O wi'i, "Si ko ɗum ɗon, jooɗo. Si artoyi ɗama, looto juula." O yilti mo e tamyiz on, sendigol hakkunde ƴiiƴe ɗen ɗiɗi. Goɗɗo goo tawi o alaa aada, o sendiraali ka ƴiiƴan ɗan, o wi'i, "Tahayyadi fi ilmi llahi sittan aw sab'an kama tahidu nisa." On ɗon ƴiiƴan ɗan atbaqa alayha addamu. Ƴiiƴan ɗan jokkondiri tun, o sendiraali kadi couleur. Ɗaɗo maaki ɓay ko ni lewru be lewru, suɓu balɗe jeego jooɗoɗaa e ɗen ɗon, ma balɗe jeɗɗi, wano sonnaaɓe ɓen fof no anndira aada non ko ɗum ɓuri ɗuuɗude. Ko kulli fayda ko ɗiɗo hadisaaji, ɓe waɗi, ɓe tuuginori. Ɗo, si tawi sonnaajo no mari aada, mo wowno, neeɓi, fiilayru neeɓi ko fuɗɗi mo. Kono kanko lewru be lewru, ko balɗe jeego o yi'ata o laaɓa. Lewru go aroyi, ɗam ɓeydike. Yahi yahude. Ɗo, si tawi couleur on sertaali, ka aada makko on lanni o, yo looto, fuɗɗo juulde. Si woni ñande ɓani o, ɗan woni balɗe jeɗɗi tun, ma balɗe jeetati, couleur on serti, tawi tamyiz no woodi, ƴiiƴan jogiiɗan mbaadi, ƴiiƴan fiilayeeru ɗan yo kontu ɗan ko fiilayeeru, jogoyɗan mbaadi wondi goo, na mbaadi fiilayeeru yo kontu ɗum ɗon ko ƴiiƴan ñaw. Ɗo ɓuri raɓɓudude. Amma laaɓal lombotoongal ngal hakkunde ƴiiƴe ɗiɗi, haa wi'ee ɗan to ƴiiƴan e ɗan to ƴiiƴan ka bee ko fiilayeeru feereeru, maa ɗum inne, ko ɗama ƴiiƴan to, ko ɗan kontini haa jooni, ko ngal laaɓal wonngal ɗo, ngal ɗo kontaaka, ko senndini hakkunde ƴiiƴe ɗen ɗiɗi, ɗon kadi no yeddondira hakkunde karamokooɓe moƴƴi. Woɓɓe inni ko si o tawi, masalan, wi'en jooni ko balɗe jeego o woowi yiide ƴiiƴan fiilayeeru. O yi'i balɗe tati, ɗan taƴi. Ɗan taƴa ɗon balɗe jowi, mo laaɓi. Ñande jeego ɗan arta. Ɗan arta ɗan ɗon. Ɗan wattete ɗan to ɓay hari o timminaali aada ko o woowi yiide ko. Ko balɗe jeego o wonno yiide, ko balɗe tati ɗan ari, ɗan taƴi. En wattiday ɗan ka o, ɗan ɗo ko fiilayeeru wondugo ɗum to lanniino. Honno on to heɓete nafoore ɗum ɗon senndirgol wattugol ɗan ɗo e ɗama e wiigol ɗan ɗo ko feere jam? Ko si tawi hara himo eddini. Si tawi mo eddinini ko wonɗo wonaɗo limaneede ƴiiƴam fiilayru, si en wi'i ɗan ɗo e ɗan to ko gootum, ɗum ɗon kontete ko fiilayru wootum. Si en wi'i no serti, en konte to go'o, ɗo ɗiɗi. Ɗon kadi ɓe yeddondiri dumunne on, kono ko selli kon, beru wo laaɓal ko lombi hakkunde ƴiiƴe ɗen ɗiɗi, annda hari o laaɓi fes, ɗan artoyi, ɗan artan no jogii mbaadi fiilayru, en kontay ko fiilayru wondugo heyru. No jeyaa e masalaaji mettuɗi anndude ñaawooje muɗum fii problème o ɗan ƴiiƴam. Ko ɗum waɗi Imaamu Nawawi mo inni wo si karamokoojo fiqhu so etiki haa o waawi o maîtrise e anndugo ñaawooje ɗan ƴiiƴam yalta e ɗan e sonnaaɓe ɓen, haray o woni karamokoojo, haray o metti fii kon o waawi. Sa waawi ko metti fii kon, ko weli fii kon, haray ko rewtangol. Ɗum ɗo ko fiilayru ndun. Ƴiiƴam jibingol, ko même ko taƴa tokka. Ko woni ɗa kon, ko ɗum koolata ɗa. Nafs. Won tun ƴiiƴam jibingol ngol, ko ɓuri dumunde ɓurɗo juutude on, ko balɗe 40. Si balɗe 40 timmi ɓorde o jibini, ɗan taƴaali, hande kadi yo looto kontina juulugol. Mas'ala 15ɓo on, hukmu wat'il mustahadati, ñaawoore yiidugol e sonnaajo wonɗo e sonsaade. Ko ƴiiƴam woni e yuppaade, kono naa ƴiiƴam fiilayeeru, wonaa ƴiiƴam jibingol. Yalli moodi makko no waawi yiidude e makko. Wa qad ikhtalafa al ulama'u, wondi karamokooɓe luutondiri fi itiyaniha e argol e o sonnaajo ɗo fi huntugol haaju. Ɓey ngoon tigi, ƴiiƴam no jokkondiri e makko tun. Honno o watta? O wi wal jumhur, ɓurɓe ɗuɗde ɓen karamokooɓe ɓen, ala jawazi dhalika, ko e dagagol ɗum. Wonde no dagani moodi makko ka yiida e makko e nder ɗan ƴiiƴam ɗon, ɓay wonaa ƴiiƴam fiilayeeru, wonaa ƴiiƴam jibingol, ko ƴiiƴam ñaw. Ɓay woɓɓe ɗum no waawi kontinde lebbi 3, lebbi 4, lebbi 5. Si en toŋani moodi makko yiidugol e makko ɗum ɗon, tayle ko on ɗon tun o mari. Hara ko yetti sojo kadi mo waawata muññaade, aray ko problème. No dagi. Nde wonno emo konta ko laaɓuɗo, ɓay mo juulude. Himo hoorude si ko fewndo hoorugol. No sella ka o naata ka juulirde, no sella ka o mema Alqur'aana. Idan ko konta ko laaɓuɗo. Hiya fi hukmi tahira. Jooni ɓay ko o konta ko ñaawoore nden ka konta ɗon ko laaɓuɗo. An moodi makko ɗo ini kan ko laaɓuɗo yandi, hey. O wi wa huwa al-haqqu, ko ɗon suɓagol ngol. O wi ko ɗum woni goonga kan. Dagagol yiidugol e sonnaajo muuɗum wonɗo e yiide ƴiiƴam sonsagol, naa ƴiiƴam fiilayru, naa ƴiiƴam jibingol. Li anna al asla fi al ashya'i al ibaha, sabu lasili on e piiji ɗin ko wonde no dagi. Lasili kala huunde ko yiɗaa no dagi, haa dalli ina, "Ɗum ɗo non no harmi." Ko ɗum waɗi si goɗɗo inma, "Tawa ɗum ɗo, ta ñaamu ɗum ɗo, ta yar ɗum ɗo, ta ɓorno ɗum ɗo, ta jooɗo e ɗum ɗo, ta huutor ɗum ɗo," lanndo mo dari, "Honto cippuɗaa?" Ɓay lasili on ko huunde no dagi. Ko ɗum ɗo woni ko selli ko. Si on tigi tertori sabu rentaare, na ella. Piiji yeddondiraaɗi ɗin wonde, on tigi accugol ɗon ina, ko Pullo Fuuta wi ko mi naati mi memaali, ko mi naataano ɓuri. Goɗɗum wujjaama e nder suudu. Waɗi ene, an kadi hari a nder ton. Ii, kono non mi ƴettaano de. Goɗɗo inni, min hari mi alaano ton few. Ayna on, an wiɗo a alaano ton a yahu. A wi, a ƴettaali jooni joɗɗo taw haa annde. Ko ɗum ɓenta, mi naati mi memaali, ko mi naataali ɓuri. 16 on, hukmu istimrari dami ba'da al arba'in. Ko mo addi ɗo. O wi, ñaawoore ƴiiƴam ɗam jokkondirgol ɓaawo timmugol balɗe 40 gila sonnaajo on jibini. O wi, aktharu ahli al ilmi, aktharu ahli al ilmi annaha la tada'u salata ba'da al arba'in. Ɓurɓe ɗuɗɓe ɓen karamokooɓe ɓen ko wonde o sonnaajo jibinɗo, ɗan ƴiiƴan jokkondiri e muɗum, wonde o accata juulugol, o terto juulugol ngol, ɓaawo balɗe 40 ɗin timmi, gila o jibini, hay si ɗan taƴaali. Wa huwa qawlu aktharil fuqaha'i, ko ɗum woni konngol ɓurɓe ɗuɗde ɓen e karamakoɓe fiqhu ɓen. Wa bihi yaqulu Sufyanu Thawriyu, ko ɗum Sufyanu Thawri wi'i, wa Ibnul Mubarak, Abdullah ibn Mubarak, wa Shafi'iyu, wa Ahmadu, wa Ishaqu. On bo woni tawtaɗo Imam Malik, o wolaali fi Abu Hanifa. Imam Malik kan no wi ko balɗe 60. Ko si timmi balɗe 60, ɓi sonnaajo on jibini, si ɗan feƴƴoyi yeeso ɗon, yo looto, juula ɗan yeeso ɗon woni ƴiiƴan sonsagol. Kono ko ɓuri sellude kon, ko ɓe wi ɗo ko, sabu nene men Aisha ko ɗum ɗo o maaki. Ka sahaabaaɓe heɓaaki lunndiiɗo mo. Ko noon si tawi sahaabaajo wowli ñaawoore, heɓaaki e sahaabaaɓe lunndiiɗo mo, araali ka Alqur'aana e ka Sunna ko lunndi konngol makko ngol, haray konngol makko ngol ko hujja, ko ɗum ɓuri sellude e ka usuliyankooɓe. Masala 16ɓo, hal yaqdi al-majnunu sawa'un qalla zamanu al-jununi aw kathura? Enen, si neɗɗo feeti, innen o feetu, waqutu julde fuɗɗi, ari tawi mo feeti, yalti, acci himo feeti. Ma o feetu e ñallal suumaye, ñallal ngal fof feƴƴi himo feeti. O yoɓay ngal ñallal ɗon, o yoɓay nden julde ɗon. Ko ɗum o faala e wiide ɗo, o wi, "La qada'a ala al-majnuni", njoddi fawaaki feetuɗo, qalla zamanu jununihi, woni fanɗi zamanu feetere makko nden, aw qasura ma raɓɓiɗi. Feetere nden ko feeti kon dumunne on raɓɓiɗi, fanɗi ma juuti. Wa huwa madhabu Shafi'iyya, ko ɗum laawol Shafi'iyankooɓe ɓen, wa ikhtiyar Cheikh Sami ibn Taymiya fil ikhtiyarat, ko ɗum Cheikh Sami ibn Taymiya o suɓi kan ka suɓalle makko. Jooni, si tawi neɗɗo feeti, wano feccere ñallal ni, suumaye, o hoora haa e fana, feetere yana e makko ɗon, o feeta haa kon ɗon e futuro. Allah waɗoya ka juulugol geeƴe, hakkil kin arta fes. Ngal ñallal ɗon, say suumaye maayi, o yoɓoyay ngal? Ka o yoɓataa ngal. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen fayda e karamokooɓe inno yoɓoyay ngal ñallal. Ko waɗi yoga e ñallal ngal hari himo inna yo hooru. Yoga e muɗum inna ta o hooru. Jooni jillondiri e nder ñallal goo, e nder ñallal gootal. Sengo goo no inna yo hooru, ɓay himo jogii hakkil, manatu taklif ko aglo on. Sengo goo inna wota hooru, nde wonno, sallallahu alaihi wasallam maaki, "Rufi al qalamu an thalathatin, ani na'imi hatta yastayqiza, wa anil majnuni hatta yafiqa, wa anil ghulami hatta yahtalima." Jooni ko honɗum e mum ɓurneten? Si en ɓurni telen oɗa hadis wiɗo, aray karamol ngol no townitana feetuɗo, innen o yoɓata. Si en ƴetti wonde beru feetere nden ko feeti kon, wona ñallal ngal fow. Yoga e ñallal no waɗɗi mo hoorugol. Jooni non hoorugol kañum feccataako. Si waɗɗike ma seeɗa e nder ñallal ngal, ko be ñallal ngal fow. Ɗum addi yeddondiral ngal. Kono wonugol, ƴettugol ngol konngol ɗo wonde haray fawaaki mo yoɓugol, la'alla ko ɗum ɗon ɓuri jiccinde. Ihtiyaatu on rentagol ngol ko yo yoɓu. Kono farlugol ɗum e hoore makko, e hoore yoga e ñallal ngal no inna ta o yoɓu, on haray no metti fii. Wiiɓe yo yoɓ ɓen hiɓe jogii nokku goo kadi ka ɓe baasi. Ɓe inni jooni, si tawi, seteejo o e nder ñallal ngal o taƴi, kono o hewtiti ka hakkunde ñallal. Innen jooni on tigi ko Dubai o iwi, o hewta ɗo 13h30. Ɓe ɓanni ittirde ɗum kooƴe, tawi fewndo ɗon, hiɓe fewndo Nigeria to, hoore Nigeria, fewndo 10 heures. O itti kooƴe. O hewti ɗo 13h30. Horde 13h30, ɗon e naange mutugol, no waɗɗi mo yo hooru. E ko fewndo suumay. Be o hoora, tawi no jooni, alhamdulillahi, men ittino kooƴe, men continue. Joom hoore nani ko yo hooru. Kono no annda ngal ñallal ɗon o yoɓoyay ngal. Sawa'an o konti ñaamugol ngol e konngol karamokooɓe goo, ma ɗum o hooru juzu e ñallal ngal. Ɓe wi ɗum ɗo. Almuhim, si ko feetuɗo, fawe gonngol wiigol be waɗa no yowondiri e margol haqqil. So on timara haqqil, huunde fawaaki mo. Amma si ko faɗɗaaɗo, faɗɗaaɗo on o yoɓay. Ko faɗɗaaɗo, o yoɓay ñallal ngal. O addi ɗo piiji ɗiɗi, ko gootum, qalla fanɗi, kasoro raɓɓiɗi. O fotuno, o anndi, mi yetike on, o winnduɗo ɗum. Wonano ko Cheikh Albani winndi ɗi, winndi ɗo. Taalibaajo makko winndi, kono ɗum rakaaka no e muɗum moƴƴi. Ko ma'ana ko jooni no wayi tun, jooni ko mi yewta ɗo ko jooni an, Cheikh Hadi, Ceerno Hadi ɗo o winnda. Ko kanko ko mustawa makko woni e winndude. Ko ɗum waɗi rakaaka no e mum, puisque qalla fanɗi, kasura raɓɓiɗi, ko gootum. Qalla aw kasura. O kasura, ko kasura duwano wonde ɗon. Kono en ƴettani mo. Almuhim, ɗum ɗon ko maana gooto. 18 on, hal yu'adhdhanu lil fa'itati? Ene wagutu feƴƴunooɗo. Tawi on tigi no yoɓude mo. On tigi noddinanay mo. No noddinane wagutu feƴƴuɗo. O wi, "Yu'adhdhanu lil fa'itati al mashru'ati adhanan wahidan." No noddinane julde feƴƴunde, yamiranoonde yo noddinane. Nde noddinante adhanan wahidan, noddinaandu wooturu, kama fa'ala sallallahu alaihi wasallam, no wano Nelaaɗo waɗirno non. Lima thabata anhu, sabu ko tabiti kon e makko, fi nawmihi, e ɗaanagol makko, ani salati, ga e julde nden, an salati subhi, ga julde subaka, annahu, no kanko, amara, o yamirno, Bilalan, Bilali, bil adhani, noddinaandu, laha, wonande subaka on. Akhrajahu Muslimun, hadis on ko yaltiri ko Imam Muslim. Jooni, si en immike ɗo jooni e yahude ka buruure, e yahi haa en ronki, en fowtike, en seteeɓe. En ɗaanike haa wagutu naati, yalti. Ennen jooni en ɗaani ado fana on. Finoyɗen telen 18 heures. Jooni waktu fana suɓaaɗo on feƴƴi, waktu suɓaaɗo alansara feƴƴi. Ma innen en finoygol tawi naange muti. Nden faala noon yoɓugol o fana yo alansara. En noddinanay mo, noddinanay fana o ma alansara on. Ma ko subaka en yaw, hewtoɗen, fowtiɗen wa e 3 heures du matin. Ɗaanɗen ɗon, finoygol tawi 6 heures yonino. Julanooma neeɓi, naange fuɗi. Jooni ko en yoɓay subaka on. En noddinanay mo, waktu makko on feƴƴi. O wi ɗo, yani woɓɓe nini haa to ñina noddingol hannde kadi, ko waɗi? Ko noddetenoo kon fii muɗum yahi no laawike. Woɓɓe inni o, en noddinay. Selli kon ɗo en noddinay. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, tawi mo iwtude safaari, o ari haa o ɓatti Madina, ka wiyetee Waadul Aqiq, takko Jaami Islamiya. O yiɗaano hewtugol ka ɓeynguure makko jemma. Hay so ari haa o ɓattike, o inna wonen ɗo haa weeta. So a ardi a tawi a hewti ka ɓeynguure ma jemma, gasa tawa piiji ɗi tawanaa no faalɗa tawrude ɓeynguure ma nde. Ɓe préparaaki, suudu ndu moƴƴinaaka, ɗum a ɓay hari on tumaati téléphone ji alaa, jooni a waawi noddugol. Donc mi hewta e toon e 1h30 matin. Ma mi hewta e 3 heures matin. Donc, sonna jooni mo anndi moodi makko aray, si tawi ko faalaɗo préparaade, ma faalaɗo suuɗugol piiji ɗi tawata moodi makko o yiɗaa yo ɗi yiwɗi, aray mo jogii possibilité. Na moltagol tan, si mi annday ko o jokki, si Allahu lan ɗon jaɓi. Ɗo mi fanka e bude ko tuma mi kebbet. Ɗaɗo wattano ɗum. Ɓay noon ɓe ari haa ɓe ɓattike, ɓe ni waalɗen ɗo, ɓe ni Bilal. Subaka on no e sookeje ma. O inni awa. Bilal jooɗi ɓahi ɗon bindere leggal. Fewti ka naange fuɗirta ɗon. Fajiri ni feerirta ɗon. Fow ɗaani. Kanka seeɗa tun ɗo e ngol ƴetti mo. Ɗaani. Hombo atti finde ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Hono findini mo ko naange ñaaɗi ka ɓanndu makko kon. Ye, subhanallah. Bilali. Na woni sallijo. Woni wallahi ko nangi on ko nangi mi. Almaki imoɗen ɗo, irtafi'u. Pottoɗen ɗo ko nokku seytaneji won ɗo. Ɓe pottiti, ɓe yahi tonin ɗon seeɗa. Yiɓe hawji mo ɓen salligo fik fak, fik fak. Almaki waɗe doy. Neɗɗo ko kawɗaani ɗo o nanngitirtaake. Almaki Bilal noddi. Bilal noddini, ɓe darni, ɓe juuli subaka. Ɓaawo ɓe ruƴƴugol. Ɗum ɗo holli wonde hara hi, on tino en noddinande julde feƴƴunde. Amma jooni ko ka juulirɗe, ka saare, noddinanooma e juulirɗe goo, enen ɗo en noddinal tawi en ɗaani ɗo, ɗum ɗon hato jina en noddina. Wagu to on feƴƴi. So en noddini en waɗay talbis e hoore yimɓe ɓen, no noddine kuri jam. Fewndo na fewndo waktu. Pani ka yimɓe ɓen, ɓe jiɓoto ko ɗum waɗi. Idan ɗum ɗon haray hato jina. Amma si ko ka burroto ko enen tun noddinen. Parce que ɗi konnguli noddinaandu, faandaaka tun anndingol yimɓe ɓen waktu naati. Ɗum no nder ton, kono no woodi faandaare wonde goo, ko mawningol Allah, ko jantagol innde Allah, kadi kala ko nani hito noddinoowo on, toranto mo Allah yo Allah yaafo mo. Kulle ɗen, ɗe kulle ɗen nanay goy. Ɗi colli ɗi nanay, ɗe kulle nanay, ɗi liƴƴi nanay, fof nanay. Kono enen e majji en faamondirta. Si nani tun inna Allah yaafo o wowlongol konngol. Wi, "Ashhadu an la ilaha illa Allah." Konngol mawngol. Ngam ɓay haray e on noone ɗon ma'ana no woodi, haray no haana noddineede. Tayyib. 19ɓo on, hukmu iltifatil mu'adhdhini bi sadrihi fil hay'alatayni yaminan wa shimalan. Ñaawoore yeƴƴitagol noddinoowo on, o yeƴƴitora ɓernde makko nden, o waɗa ni. Ka hayya ala sala e hayya ala fala, ka ñaamo e ka nano. Yalli no yamira kanko fof yo wurtondir ni. Hayya ala sala, hayya ala fala. Ka ko ni, hayya ala sala, hayya ala fala, hara ɗo on memminataako. O wi, "Amma tahwilu sadri," amma yiltindirgol ɓernde nden, si ɓernde yiltondiri ko lutti kon fof yilta, puisque fayda ɗo hakkunde ɓorde ɗo e biga, ɗo no jogondiri. Ɗum ɗo no waawi on tigi waɗa ni, hara ɗo memminaaki. Kono memmingol ɗo hara leyga memminaaki. O wi ɗum no, "Fala asla lahu fi sunnati albattata." O wi ɗum no alaa lasli ka sunna few. Wiyete few albatta. Fes. "Wala dhikra lahu fi shay'in min al ahadith al waridati fi tahwil al unuqi." O wi ɗum jantore ɗum alaali hay huunde e hadisaaji arɗi fi yiltinigol daande nden. Hono daande. Hadisaaji arɗi wonde sallijo yiltira e daande mum nden, ka hayya ala sala e ka hayya ala fala, jantaaka tan wonde ɓanndu makko luttu ndun o yiltindiray mo. Wonaa yo yiltondir, ko yo yiltindir hoore makko nden. Ɓanndu makko ndun kanko yo daro, fewta qibla on. Jooni noon ka hayya ala sala, e hayya ala fala, hayya ala sala o naɓiray ni. Hayya ala sala. Hayya ala fala. Kono naa kanko yo yiltondir. Ɗum ɗo ko goonga makko. Moto o yawino, o wi, "Mi yi'i Bilal mo noddinde. So o hewtoy ka hayya ala sala, hayya ala fala, yulwi on o gahu." O yilta daande makko nden. O yalo yiltondira kanko. O yilta daande makko nden. Yaminan wa shimalan, ka ñaamo e ka nano. 20 on, hal yustahabbu an yu'adhdhina al-mu'adhdhin wa huwa qa'imun? Ene no yiɗa noddina on nde noddinta, tawa himo dari. Ka mi wawi jooɗaade, o noddina tawa le mo waawi daraade. O wi, qala Ibnul Munzir, Ibnul Munzir o maaki, ajma'a ahlul ilmi, fottani e konngol gootol yimɓe gannde ɓen, annal qiyama fil adhani min as-sunna, wonde daragol ka noddingol, ka noddinaandu daragol, si noddina ɗum ko e sunna jeya. Maana muɗum, so on tigi jooɗike o noddini, o lundike sunna, fii kala wiye noddinaandu en kontaydu koy. Wiyata ko fillitoɗen, fillitoɗen, noddinaandu ɗum gasaali, moƴƴaali. Moƴƴi kono lundike sunna. Ɓay tun mo waawi daraade. Si tawi noon ko boofoojo, feere alaa, ɓay yo jooɗo. Maa himo ɓuutira, mo koyngal ngal no heli, tawi ko ella haɗi o darona. Fattaqullaha mastata'tum, hulen Allah fodde taaga. Kono noon, si naa ɗum, sallijo on ko yo daro, si o noddina ko ɗum woni sunna o. 21 on, hal yajuzu liman lam yu'adhin an yuqima salata? Ene no dagani mo noddina, yo darna julde nde? Sallijo go noddina, sallijo go darna, no dagi? Sawabu annahu yuqim. Naam, ko hawrondiri e sawaba kon, mo waawi darnude. Hadis arɗo, ya akhi Suda, al mu'adhdhinu, inna akhaka huwa alladhi adhana, fal mu'adhdhin huwa alladhi yuqim. Hadis wona sellu. Nelaaɗo wi an, o Nelaaɗo wino ɗon goɗɗo, akhi Suda, ɓay o hawtike, o faalama darnde, o wi na an noddini. Ko noddinɗo darnata. Hadis o na selli. Ko ɗum o faala sappaade ɗum. Ko wonde no sella ka goɗɗo go noddina, goɗɗo go darnata. No tagi a ko ɓe noddino, ko ɓe kaari. E awa, ko noddino darnata. Kono si ara e pooɗondirgol, salli ɓe, sawi ɓe pooɗondira, e ɓe, yani mo be haɓɓito si noddini kañum darnata, serto ɗen, ɓay kanko fuɗɗi yo gayni, yo timmi. Si adda e pooɗondirgol, kono si adda pooɗondirgol, fala, darnugo, na ella. Waɗen oɗo sakkito, inchallah. 22ɓo on, hukmu man salla wa fi thawbihi najasatun lam ya'lamu biha, lam ya'lam biha. Ñaawoore mo juuli, tawi soɓe no ka conci makko, kono o anndaano soɓe on no ka conci makko. Ara julde nden boni ka nde bonaali? O wi, man salla, on juuluɗo, wa fi thawbihi, no e conci makko, najasatun, soɓe, lam ya'lam biha, o anndaano soɓe on, fa inna salatahu, tabiti wonde julde makko nde, mujzi'atun, no yona, ko yonude. Wala i'adata alayhi, fillagol fawaaki mo. Wa huwa ikhtiyaru Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fil ikhtiyarat, ko ɗum ɗo Shaykh Islam Ibn Taymiyyah o suɓi. Naam, mo juulidi e soɓe. Woni soɓe on ko ka conci makko woni, woni ko ka ɓanndu makko woni, woni ko ka nokkuure ka o juuli ɗon soɓe on woni. O anndaali fes. O gayna juulugol ngol ɓen, sohnaajo makko en, ene, ko o kaftan ɗo yaadno ɗon juulugol, ko o mi yaadno de juulugol. E, jaka mi yejjuti hetaade on. Boobo on no lewnuno e makko. He? Ndaari. Ma ko ɗo juulɗon, ko kun tapi hun juulirɗon, hii, e, kun laaɓa. Mi anndaali. Julde nden no selli. Ɗo woni yimɓe o fillitoto, si waktu on feƴƴaali. Woɓɓe ni hay si waktu on feƴƴi be o fillito. Ko wol ɗo ko, ko ɗum ɓuri sellude. Hono woni dalil muɗum? Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñande goo e mo juulude, o heɓi darɗe ɗiɗi, o ɓorti paɗe makko ɗen, o bugi. Sahaabaaɓe fof ɓorti paɗe mo bugi. Ɓaawo ɓe salmini, lan maaki, "Ma hamalakum an khala'tum ni'alakum wa ramaytum biha?" Ko honɗum defi on ɓortagol paɗe mon ɗen bugo? Ɓay ni a bugike, men bugike. O wi'i, "Ee, min, ko Jibril ari yeeti mi wonde soɓe no ka ley paɗe am. Paɗe am ɗen no moddi soɓe. Ko ɗum mi ittiri." Awa, si goɗɗo e mon ari e juulugol, ka juulirde, yo ndaaru ley paɗe makko ɗen. So yi ton soɓe, yo fittu, yo fofu, juulida e paɗe ɗen. Dan ɗo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam fillitaaki. Hari o juuli darɗe ɗiɗi. O juuli ɗen darɗe ɗiɗi ɗon, paɗe makko ɗen no wondi e soɓe. Fa atadda bir rak'atayni allatayni sallahuma wa fi ni'alihi najasa. Idan, ɗum ɗon holli wonde hay si ko julde nden fuu, ko ɗum ɗo ɓuri sellude, haray ɗum ɗon bonnata julde nden, madama o annda. So anndi non e nder julde nden, si tawi ko ka waawi ittaade bugo, yo itto bugo. Jooni ka kufune wonno. Kufune on no wondi e soɓe. O juuli, ɓen makko ɗin, "Alaaji en, o kufune ɗo mo hippiɗon ɗon on, o laaɓaagoy." Yo sombito kisan o bugo. Kontina julde makko nden. Amma si tawi jooni ko kaftaane on, ma tuuba mba, ɓe inni, "Alaaji en, ndaaron o kaftaane mo watti ɗon ɗon, on ɗon, o na laaɓu." Tawi non ko on kaftaane ɗon tun, goɗɗum alaa nder, débardeur alaa nder. Donc yo taƴu julde nden. Ma jooni o yi'i soɓe ka ɓanndu makko e nder julde nden. Donc yo taƴu, parce que o waata ittugol ɗon. Ko ka junngo o yi'i, o waata taƴugol junngo ngo bugo. Wonaa yo kontindin e soɓe on ɓaawo anndugol. Anngal anndugol ngol wonanii mo nganto. Kono ɓaawo anndi, ko bee o itta. Si tawi non na alaa ittataako, on haray ko yo taƴu julde nden, o fuɗɗo julde nden e baa. Torki Allah subhanahu wa ta'ala faami en diina kan faamu selluɗo, arsi en kadi gollitirgol, o jaɓana en ko waɗen gollude kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Wa alaikum salam. Ɗi dalilaaji wona jadde ɗo ko talibajo dalilanaade Cheikh Albani ka ko jaaro. La dalilji ko woni addu ɗo kon fof ko cheikhujo on tigi dallinori. Kono jooni kanko ma'ana on woni addude si tawi wona nasu hadith. Kanko woni adda, na kanko woni anndi jooni wonde taalibaaɓe ɓen ɓe ɗaɓɓanay karamoko maɓɓe dalil. Wonde ko dalil ko karamoko maɓɓe dalinori kon, ko ɗum ɓe woni e addude, ɓe tabintinude. Fof no sellal. Na? Tuundi honɗum to? Voilà, a wi'e soɓe. O anndi so wi'i tuundi, enen ko wi'eten tuundi kon. Ɗum na ɓay jooni si ko lakkere ma, ƴundi ma, loope ma, ɗum non ko tuundi wi'eten. Kono ɗum ɗon hatta on tigi juulde e mum. Si tawi soɓe no e muɗum, soɓe on tigi anndi, soɓe no ka ɓanndu makko, waktu on hewti. Si tawi ndiyan no woodi, himo waawi huutorde ndiyan ɗan, no farlii mo ko yo laɓɓintin. Obligatoire. Jooni himo anndi soɓe no ka ɓanndu makko, kono ndiyan alaa. Himo anndi kadi mo felliti ɗo yo heɓoy ndiyan tawi waktu on feƴƴi. Honno o watta? Yo tamo o juula. Ma ɗum ndiyan ɗan no woodi, kono o waawataa ɗan huutorde. Himo jogii nawnaare, himo haɗa memugol ndiyan few. Nawnaare nden woɗa mayre on ko memugol ndiyan. Waktu on hewti. Himo anndi ɗo e waktu on feƴƴugol haray o ndikkaali nden nawnaare ɗo. Honno o watta? Yo tamo o juula. Ko waɗi ɓe inni laɓɓingol soɓe ka ɓanndu muɗum, maa ka conci mum, maa nokku ka on tigi juulata ɗon, no waɗɗi kono ko shartiiji ɗiɗi. Al-dhikru ma al-qudrati ala al-izalati. Anndugol wonde soɓe on no ɗon, e waawugol ittugol soɓe on. Si on tigi anndaa soɓe on no ɗon, kono si mo annduno mo waawi ittugol, kono o anndaa, o juulide e soɓe on, bonnata. Himo anndi soɓe on no ɗon, kono o waawataa ittude. Ko honɗum haɗi o waawa ittugol? Ko ittirtee kon alaa. Ɗum kadi bonnata haray, wa billahi tawfiq. Kanko gorko on o anndaali. O sonnaajo kadi. Wayno ko lanndi ko yiiduɗo e sonnaajo mum, tawa sonnaajo on no wondi e ƴiiƴam fiilayeeru, gorko on anndaa, sonnaajo on salii wowlude, fanki buɗe. Haray ɗon bakkaatu on ko fawi ko sonnaajo on. Kanko gorko on o alaa bakkaatu, kono eɗen anndi tewagol yiida e sonnaajo muɗum, no anndi sonnaajo on no ƴiiƴam fiilayeeru, ɗum ko huunde harmunde. Ɓay Allah subhanahu wa ta'ala wi'i wota en ɓatto ɓe fewndo ɗon. Jooni noon, so on tigi waɗi ɗum, ano no woniri noon, o anndoyi jaka yo sonnaajo no wondi e ƴiiƴam. Ko honɗum fawi mo, kanko e sonnaajo on? Ma ko tembete, mo andi tetere, kono faale fooli. Si tawi ko tembete, mo jogi bakkaatu. Jooni noon ko honɗum yalli kaffaara no woodi? No woodi hadiisa wiiɗo yo yoɓu diinaaru. Hadiisi goo wi'i, riwaaya goo wi'i, yo yoɓu feccere diinaaru. Imam Malik inni ɓay hadiisa on ardi waɗi ittirab, ɗum ɗo ma ɗum ɗo e hoore no ɓurdi, en fawataamo kaffaara, ko yo tuubo toro Allah yaafuye, o ittata e fuy. Imam Ahmad wi jooni ko yo ƴettu goɗɗum e ɗum ɗon, imma diinaaro o ma fecce diinaaro, kono be o waɗa goɗɗum e mum. Ala kulli, so tawi ko yaajiraaɗo, marɗo moyen, yo waɗu sadaka, toro Allah yo Allah yaafo mo. Son tigi mara moyen, yo tuubo toro Allah yo Allah yaafo mo, kono ara o fillitaaki de. Wa billahi tawfiq.